en jetti geno jurmotodo jurmittodo en juule nelaado men nulaade e men yettini Haydara ngakkinani nulaado men mo jamirden yen juul e kala saha en jetti jinnaabe men neene e baba wonbe sababu garal men e o aduna en jetti sernaabe men ardiibe en to bangi diine e ardiibe en to bangi aada en jetti kadi sernaabe men ardiibe en uddidbe de dente de ne udditira sabu lillahi wa rasulihi nde pinden pop eden naata eden dente eden yoga hen eden paggo hen keden naftoro weltare bibbe fulbe andu dinema fedde heblo sukabe afrika dendangal pelle men dendangal rendoji fulbe jam alla wale mon buudal yurmende so feri feñi e nde windere moni fof duwo e barke ngal buudal yurmende tawi kadi ko buudal yurmende yaadude batake mo inirden batake buudal yurmende mo kewden addude kala nyande alhamisa tawa kala mo somti e on batake ene heewi tawde hen ko faate cellal balli tawa kadi ko cellal aadi batake buudal yurmede mo musidde men ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr heewno addande ene kala saha walla saha mo bani men debbo joginiide dum humpito jooddo golle kewdo needi mo hakkille jaajo mo ngandi cellundi tawi kadi so haali ene naata e hakkillaji ene naata e koye ene deeja on woni Fatimata Zahra Sow babe kewno addande en e oɗo saaha joni ɓe keɓaki eɗen ñaganoɓe Allah moƴƴere eɗen duwanoɓe nde Allah juunnata gurde meje mabɓe ha juuta lowa hen cellal Allah nurdina gande mabɓe nde wonnon golle mabɓe ne payudini ko noon kadi eɗen duwono dendangal bandiraɓe dilloɓe e pelle men gila addunoɓe en jewte ko faate diine men andinoɓe en holno Allah rewrete andinoɓe en holno cimminirten diine men ha tengti kadi e sernaɓe men e almuɓe wonnoɓe dente gollortoɓe saabu Allah tawa so neɗɗo woni nder suudu mum ne andina Allah rewrete so neɗɗo woni nder suudu mum ene heɗo e oɗo saaha tafasirul qur'anul karim so neɗɗo woni nder suudu mum ene heɗo siira nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so neɗɗo woni nder suudu mum walla nder boutique mum ene namdo kala namde ko yiɗi humpitade ko yiɗi andinede ko faate diine men diine islam musibɓe tedduɓe kamɓe pop e kuɓal wonɓe e den dente moni fof to heedi ene heedani windere nde ene heedani leñol ngol yo Allah juutno gurdam mum ha juuta lowa hen cellal Allahumma amin duwawuji men kadi faade dendangal bandiraɓe wonɓe ɗe dente hettiyankoɓe nde wonnoon so jii ene haale jamma ene haale ñalawma deƴƴaka firti walla saabi ɗum kene waɗi hettiyankoɓe nde wonnoon ñiklata cagginowo ko cakkudi ñiklata gamowo ko foɓɓenede softinta kaalowo heɗenede kamɓe musidɓe hettuɓe e kettuki e kala saaha eɓe gadda jiyanɗe mabɓe woni commentaire uji mabɓe eɓe jaltina hen namde tawa namde mabɓe e commentaire uji mabɓe woni jiyanɗe mabɓe ɗeɓe gaddata ɗe
eden bullo hen kadi ha mbawen fewjudi hen jewte godde eden gandina be kambe ne golle mabbe famdani ko Allah jogi njobdi yo Allah yob njobdi mojiri en duni ma dennangal julbe windere to nguni ha tiengti e lapol palul dane mayo to Mauritani Senegal ha Mali ha to mayel Gambi e odo saha eden gandi koy lewru korko gonden e dido diwanuji e odo saha ko cadele mawde nguleki woni ton ko yoro musda woni gayi ko samne satti glas ne tidi mbarudi yetake hunde popa koy posuji yaltata e ndudo lewru korkata wakadi ko lewru hewnu freji ko lewru hewnu depense uji kono kadi ko lewru hewnu yurmede eden nyaago Allah nde Allah yobata be njobdi mojiri Allah rokkabe wawde yettinde korkaka be njettindiraka alhamdulillahi rabbil alamin Allah yobbe dendangal tampe be tampi edi korkaji musibbe teddube weltaram weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrika e dendangal pelle men ciagal du'a wuji men faade windere biiden ko kala al khamisa eden kiewi addude yewtere men yewtere budal yulmende taw ko ko faati e cellal ade nde wonnon ha loppular kiewide ko cellal woni afo kala ngalu kono kadi yo yimbe gandu ko labal woni afo kala cellal wasiye men garwanido ko faade bandiraabe yo tinno e cellal mumen yo tinno e labal mumen tinno e cellal mumen nde wonnon tubakoobe ne biya mieux vaut prévenir que de guérir hada hadrafi faladrafi buri mojjude buri webde kadi e daccude ha rafi yetto dum safro so tawi kadi rafi bettima walla falima arunki ha rafi yettima e bandumaada musibbe teddube eden basi bandiraabe kadi ne neddo nde wonno neddo pop kanyum foti wonde ide kanyum foti wonde docteur gadano hore mudum nde wonnon docteur ko fori fori ko fof ko jogi gandal ko poppa sa yettima yeso docteur ma namde holko musat ma baade kay ado wawi halde so tawi ko cukulel o wonay boddude o wonay jewde o mo mijo holto fotara musde dum so tawi ko bawdo halde jom hakkille o mo heewi namdade holko musata dum mande dum are makko holno dum fuddiri e holko teski e on rafi ndeki en gandi neddo pop ene foti wonde docteur hore mum garwanijo teskoda bandu maada teskoda ko nyamata teskoda ko jarata teskoda ko lototoda teskoda ko popotoda teskoda hendu woni weeyoto gonda musibe teddube ne wonnon bandu neddo popa ene jogi bandu mum ko woni allergique ko bandu mum sali ha tenkito bangi nyamanteeri woni ko nyamate teskoda so mi nyami ndi nyamri redam ne heewi musde so mi nyami ndi nyamri gitam ne keewi musde so mi yari dam jaram ne heewi hadde mi daanaade wala ne bonna do ngulam so mi yari dum do ne heewi tampinde mi jamma to bangi ummaade bangi taare so mi nyami dum redam ne heewi dogde so mi nyami dum bernam ne waawi jeefde heewi jeefde taa de ngede fofa ka allergique e bandu maada dentuda dum baawa rentade to be nyaami dum bandam ne adda ngato ngato bare yi ngato ngato e bandam so be nyaami dum pujene jaltay bandam nde won non hay medicamaji woni podde chafroje wala siroji ene wadi ko neddo woni allergique dum non ko neddo teskonto dum hore mudum mbawa rentade den gede wala so tawi a yidume bandu maada mbawa yettade docteur ko buri yawde yaccade wasiye men ciagal toppitade labal labal neddo fof ene foti toppitade labal ha tenti kadi e beedo wiitebe rewbe nde wonnon no kewden wiide
haddu mawdo goto walla mijjanke goto windiyanke woni philosophe meedi halde o wi mo findini debbo goto mo jangini debbo goto ene wayno o jangini ko windere nde popo ene wayno o findini ko windere nde popo no kewden wiide debbo galle so laabi galle fof laaba debbo so laabi o laaba o lallito o wela darde ko defi fof wela ñamde so badinima ndiyam wela yarde nde wonnon haalo pulaare ne mbiya yi pullo cippa kosam mum so badinima ñamde ne siwli sine laabi sa naati nder suudu makko ne laabi sa naati nder taaroden laabi sa naati nder cuisine makko ne laabi gede makko fof fi makko e boowal makko fof ne laabi musibbe teddube nder makko e boowal makko ne laabi on so laabi o labbina sukaabe on so laabi o labbina galle fof o labbina jom galle nde wonnon mo laabani wawa labbinde mo ñamata wawa ñamminde kanko nde o laabi o labbina gorko so gorko ɓornima comci mum balɗe ɗiɗi balɗe tati walla ñalawma kurɗo warñi hay sino comci ɗi ngala tasoma anne waɗi odeur warñede ene waɗi hendudu welani so ɓorti ɗin comci o ƴetta ɗum ha laaɓa o waɗaɗi e nokkude to cumcuɗo goni walla o jowaɗi e ndiyam o waɗaɗi e ndiyam o huppaɗi ha laaɓa nde wonon heewi worɓe so liggi comcol balɗe ɗiɗi balɗe tati balɗe joyi balɗe sappo kala ne ɓe pini ɓe tawi comcol ngol liggi ɗon eɓe kewi dirande ngol comcol ko ɓuuri yawde e yaccade ne wonnon ngol ɓuuri battade ɓe ndeke en gandi so debbo toppitima e kala saaha omo sunno comci gorko omo ƴeewa puɗɗiɗi waddi hendu e puɗɗiɗi law tunwude omo ittaɗi omo waɗa e ndiyam e kala saaha omo yaltinana gorko makko comci foti ɓornade foti dawrude foti yarude jama foti yarude kew musibɓe tedduɓe koye laaɓal jeeya on debbo so laaɓi o joguima on jikku o nehrima noon gorko ndeke hay sinno gorko o wonano laaɓɗo mawo labɓin gorko o labɓina sukaaɓe sukaaɓe so garti baaba so arti sukaaɓe doguidiri pa jaɓɓade baaba taw sukaaɓe ne laaɓi ɓe bonnata comci baaba to sehil baaba walla so koɗa ari ɓe dirini ɗum ɓe jaɓɓima ɗum walla ɓe jooɗima sara mum ɓe bonnata comci mum tawa kadi so koɗo ari e galle so naati to wela fof ne jooɗo e galle galle ne laaɓi hinde wonnoon heewi e salongaji men gara tawa ko taare sukaaɓe ko tawa ko ndiyam ne rufi ko buuɓe ne caɓaga gandanɗa hoore maɗa fotiyaji saɗa jooɗoma cakka junngo musibɓe tedduɓe heddo hoɓɓeɗe gara debbo no fero kaake ene fittikinoga ene rondoga comci tunwuɗi ene huuɗoga sukaaɓe ene wiyaɓe sukaaɓe ko ni mbayi galle noon fewnete koko adi ko hoɓɓe ne gara musibɓe tedduɓe ɗum noon eɗen mbasi o bandiraɓe men rewɓe nde toppito laaɓal nde wonnoon laaɓal woni foof ñalawma hannde jiɗɗen haalde ko fate cellal ɓalli caggalle kalnel laaɓal cellal ɓalli noon ha tengti e comportement mo neɗɗo foti jogade mbaadi neɗɗo foti nehaade e nduɗo lewru tawa kadi ko lewru teddundu e nduɗo lewru korka tawa ko lewru hewndu yurmede ko lewru hewndu baraji ko lewru kadi hewndu cellal nde wonnoon dendangal doctoreɓe wona doctoreɓe julɓe wona doctoreɓe isayankoɓe wona doctoreɓe juif ha doctoreɓe ɓe ngala religion woni ko wiyetele athée kamɓe foof eɓe kawri ala ko foti e korka hewde cellal ala ko foti e lewru korka moƴƴude e ɓandu ala ko foti horde moƴƴude e ɓandu neɗɗo nde wonnoon korka soɗon teski yoga e yimɓe nde jiiɗaɓe fof koɓe ñawñawsoɓe nde jiiɗaɓe fof waɗi saaha kolko musataɓe kono son teskima waɗa saaha lewru korka so darima ha lewru korka ndu maaya ene saɗi jiya ɓe mbiya rafiyel nana e ɓandu mabɓe walla won rafi musaɓe nde wonnoon rafiji kewɗi ene cella e nder lewru korka ha neɗɗo ronka andude holko saabi ɗum nde wonnoon doctoreɓe ala docteur ɓurɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam
ala doctoragal ala deftere wande doctoragal burde deftere alquranul karim ndeke en gandi korta ko hunde wande fayida no fewi ko lewru hewndu cellalla musibam teddube so neddo hori bandu neddo na wadi ko witede cellule en wada saha cellulaji maya din cellulaji non so di mayidi kewi e bandu neddo no pamir tan way ko no filuji courant woni e bandu neddo no so mi rokki yeru saha fofu woda son jeewi ko wayno auto saha adi e filuji kewdi saha fofu woda hen filiel tangel woda filiel bangel débranché kanko jom auto ronka andu ngel filiel ko nafata saha woda ngel isolé saha woppere ngel non ngel halata auto makko dirde ngel halata auto hubude ngel halata lumière yettade kono de o anda ko ngel filiel nafanno o wasa toppitade ngel filiel laccire ngel non saha kadi fil goddo yalta o pire non hoto na yaha musibe teddube bandu neddo no ko non saha fuma wada selilaji gondi e bandu neddo din selilaji saha fuf selilaji din maya to selilaji di mayi non tawa selilaji gurdi nanay bandu neddo din selilaji woni ko neddo kala ko nyaamata e kala jarameje jarata ta ko baddi vitamine din selilaji gurdi koy ko neddo nyaamata ko e ko neddo yarata ko din selilaji nguri so tawi non neddo hoori nyalawmo kurdo a hoori lewru korka nyalawmo kurdo da hoori gila pudal ha mutal selilaji gurdi di ponnori nyaamde tawa di poti nyaamde ko ko nyaamata wala ko jarata din selilaji sodi nonki dajje ko di nyaami di nuttoto ko selilaji maydi di ko din selilaji di nyaamata ha laba di mobba din selilaji poppa di nyaama dum ha laba de won non din selilaji sodi kewi e bandu neddo baade kay selilaji gurdi di nyaamani di ko din gontata rafiji taw ko rafiji biteri di maladie cancereuse woni rafi gaddo cancer ndeke en gandi so neddo hoori din selilaji maydi poppa selilaji gurdi di cagal ne donki dande nyaamde ko din disilaji de nuttoto di nyaama dum halaba ndeke musibe teddube en gandi korka dum do ko ko buri famdude e bure korka ko wadata e cellalla bandu innama ade musibe teddube dum non eden pori toppitade korka korka farilama e men korka halo pular wala julben biya horde ko askude bandu mum horde gandanda hore mada ko non askal sene de wini aska jawdi mum firti ken itta ko labani ko ene labbina jawdi ndi neke korka ne so wiyama askude bandu mum ko yidde labbinde bandu mum labbinde bandu mum non edi do rafiji edi do de selil bitede selil cancereuse gonnodi e bandu neddo di musibe teddube selilaji gurdi nyami dum non eden nyaago bandiraabe yo tinno yo toppito korka so neddo hoori gile pudal ha mutal yo andu o woni koy safrude hore makko woni koy safraade ndeke non so nangi muti yoga e yimbe ne nyalla safraade ha nangi muta kadi be jetta kadi rafiji kewdi be loowaye balli majji baldi mabbe nde wonno rafiji kewdi koy nan gaddanta e koy meden woni non dum wadi so neddo hoori so neddo ne humto ene foti jogade programme ene foti jogade njubudi no foti humtorade wa sawadde no kanhanbe walla no jaljalube madatani so funnima humtade heddoro kene fero kaake ene yaraga ko weli ene yaraga ko lammi ene nyaamaga ko haadi ene nyaamaga ko weli ene rendina gede de potani rendinede musibe teddube dum kadi ko cagal la cafrida nyalawmo o gire subaka ha nangi muti getta kadi rafiji goddi mbada e redumaada mbada e bandumaada ko dum jidden halde hande yo yimbe battu hakkillaaji mbaasa rendinde gede de potani rendinede ko ardi fofa al-khamisa bennu chairman Cheikh Abdoulaye Sara halino o halani nenno no fod neddo foti humtorade so neddo cagal de futuro yoni yo neddo jettu tamroje hoto buri hen tamroje tati sabu en teskima ha tenktita Afrique centrale ha tenkti e jom bitikaji njia neddo soda paquet tamroje ne woruno fodde demi kilo
kene wona libar walla gelle walla libar o samto tam pakirin gel ha laba eden gandi tam roje ne heewi sukara tam roje de kadi saha ko balade produit chimique nde wonnon ko de conservade ko de moftade de moftira ko gila de punde de jida fu e de jalba wona produit balade majje buri majjudu ko neddo yo lawjude ha laba ciagande lawjudade ha labi ita hen tam roje tati hoto bur tati o maximum nyama den tamroje tati tagal ne bida allahumma laka sumta serna ben ngandir jangirte sa gayni so tawi monda koy nokku mo wana nokku gullo la feewi poda verma cafe wala poda verma lipton wala verma kinkile ba ko way wonde fof njaram taw ko njaram gullam seeda njara dum so tawi eden jogi ko wayno bouillon walla eden jogi ko wayno karaw walla ko wayno gosi yali taw ko gosi cerne makka musibe teddube walla ko wayno jaljalube ko wayno gosi taw ko gosi nyabbe walla ko wayno cioke tawane wuli seeda ene defa ha bendi so neddo dañi gosi karaw ala ko buddu wadde fayde walla gosi makka gaw makka cewdo njara dum tawane wuli nde won non su cawdi mako ko nyobbi gila subaka nyamaani haydara njara dum musibe teddube ene nyomta jom cawdi ciagal na nyamna dum ha gaynuda ummoda musibete dum ciagal na julla futuru poftoda seeda so tawi tufam ne wodi njara tufam ma seeda wala so tawi ko ndiyam ne wodi ndiyam bubdam njara seeda mbasa yardum ciagal na nyamda ko wulila ca ha poftoda seeda musibete dubbe ndento ne rendinde ndiyam gullam nyamde ko wuli gaynen jaren ko bubi ndento den rendinde biiden nyamde ko wuli jon joni ngayna pawa hen ndiyam gullam so tawi kadi ko nokku gulle goddo ko wayna fuuta hande sabu en kawri hen enen koy minen jiidum wadi do saha Allah nguleeki ngidden humtaare jettinden tamrore donku den yo tamrore de taccu goddol men Allah goddol yorde nde won nan koy nguleeki muski gonden gayi dum nan joomum tiagal na jetti tamrore wotere wadi hunoko mum joomun wa jettide hay soko feccere kasa ndiyam feccere wer ndiyam walla ndiyam seeda joomum yara ha goddol mum somto ha goddol mum heccida waawa nyamde tamroje mum tati nyama ko wuli seeda walla njara ko wuli njula futuru mala sa gayni nde ngara paya musibe teddube e gede keddide tinnoden ko no feewi tinnoden no feewi mbaase rendine biiden ko wuli mbaase rendinde ko wuli ko bubi mbaase rendinde ko weli e ko haadi nde wonnon melansuji kewdi yimbe hewbe goram so koori ko mirti fof ko ji nyamde fof codata ko ji nyamde fof codata so jammaari gelel fof be biye be mema hen be mbada melansuji din melansuji kadi ene ngadda rafiji e bandu neddo nde wonnon ene wadi nyamal teedi potani rendinede e bandu neddo neddo yo andu ko nyaamata yo neddo rendin gede podde rendinede rento gede kadi musibe teddube de potani rendinede musibe teddube ciagal dum de neddo fofti seeda so gayni so tawi kumtaare mum no wodi eden gandi yimbe hewbe ha tenki e somraji woni tenkobe e be buri yidde galleji taw kumtaare mum ko tiewu musibe teddube ala ko buri kumtaare karaw mojude so tawi kadi neddo ne tuya wadde kumtaare tiewu yon dento nebe mejede tewne wawi defede taw wada ka nebam so tawi ko damwol paygol walla tew paygu ada wawi deftudum taw wadani hen nebam so tawi kadi ari yidi wadde hen nebam bada hen nebam ma seeda fajjere fajjere kuddu walla biyen haysino ko kasmaade nebam mbada dum basa daccude ha nebam dam ta ha honya nde wonnon kala talowo ha barme wala cununun cununun on yo andu ko gaddo wara fiji ko woni cancer e gele kewde e yefi yimbe nebam fotani daccude ha tale ha sa ha surka sa wadi nebam ma e barbe nebam fuddi mo wulde seeda lawju tewma ha laba beddoda hen ciagalum eba basalle made ko yadata hen mbada dum no bouillon ko ni bouillon sen nani bouillon bouillon ne wawi wonde liddi bouillon ene wawi wonde tewu tawa soso ko ndiyam buri hewde hen so tawi ko tewu taja ligimaji ma ha hewa ko wayno korat mada ko wayno pom mada ko wayno pompiter mada
mbaɗa hen ha heewa mbaɗa hen ndiyam ha ndiyam yona musibe tedduɓe tawa dam ndiyam ndiyam dam e hoore mum woni suppo neɗɗo ne wawi yarde hen ne wuli aɗa wawi sujjude hen mburumaɗa musibe tedduɓe tawa wona neɓam ha heewi tew wangu gueres ha heewi aɗa jooɗi guila subaka ñamani mo woppani wadde ɗum foof e ɗum yawi umminde tension ha tengti e wonduɓe tension montowo tew payɗo neɓam kewɗam ne bone tension ɗum noon musibe tedduɓe mbatten hakkillaji e ko ñamaten mbatten hakkillaji ko kumtoɗen caggal ɗum yimɓe so poftima yoga e yimɓe ne mbaɗa hirande eɗen kewi noon kiraɗe men ne kewi hirde no fewi caggal nde neɗɗo hirti kadi sene wawi musibɓe tedduɓe ko adi keneɗel o yo jomum dillin ɓandu mum seeɗa yo jomum ya seeɗa walla kam kiira e nafillaji maɗa hay sinna naflino mbasa uddude caggal ne kirtiɗa nde won noon njuulu ene waɗi baraje njuulu jamma ene heewi baraje kadi ko sport ko sport mawɗo no fewi nde won noon kala mouvement mo mbaɗɗa e njuulu hono on mouvement ene woodi e sport musibɓe tedduɓe sa waɗi darɗe maɗa jamma aɗa juula ɓaade kay a wawa ñokkoyde a wawa dogoyde a wawa musibɓe tedduɓe jowde bal a wawa ɗumninde caggal ne mbaɗɗa njuulu maɗa nde ñamɗa ha reeduma heewi ko adi kaɗa leelo a waɗi nafilaji maɗa a juuli seeɗa a wujji darɗe a juuli seeɗa ko adi ɗum a gayni saɗa jogui duwawuji ma a duyima musibɓe tedduɓe a fewni alhaali maɗa wol kake maɗa seeɗa ƴeewa rangude so suuduma ƴeewa rangude ko adi kaɗa leelo moƴƴi tan ko caggal nde ñamɗa dilla seeɗa musibɓe tedduɓe sa gayni leloɗa yimɓe hewɓe kadi ne kejjo caggal kejjari kadi yo neɗɗo rento gueɗe lammude nde won noon gueɗe lammude ko wayno kosam kaɗamen e gueɗe kewɗe lammude sa hejjima yoga e yimɓe walla yimɓe ñamoɓe kode neɓa meje kejjari neɓam kadi moƴƴani saabu ene adda saaha ñalawma aɗa jogo ko wayno cumɓiril walla saaha aɗa yiiɗa wolƴude tawa sa wolƴi ko neɓam walla ko haaɗo haaɗo walla ko lammo lammo ene tampina hoorɓe ene taski kadi yimɓe hewɓe e korta ene cirƴa no fewi ne jiiɗaɓe foof koɓe cirƴa no jiiɗaɓe foof eɓe tuuta musibɓe tedduɓe so neɗɗo yiiɗi rentade ɗum toppitto koko laaɓal hunuko mum nde won noon tuutali kewɗi cirƴali kewɗi wona korka yo wona korka tuutali kewɗi e cirƴali kewɗi saboto ɗum ko wasde toppitade laaɓal hunuko mum caggal nde neɗɗo hejji caggal nde neɗɗo humti ha gayni kumtari mum so tawi wonande kay a wona kejjotoɗo walla ɗo huuli saaha ma hewendorra nde kumtiɗa ko adi kaɗa leelo ƴettu broche maɗa mbaɗa hen pat maɗa tawa ko pat original pat moƴƴo coccoɗa ha hunukoma laaɓa walla so tawi ko coccorgal maɗa coccoɗa ha hunukoma laaɓa so tawi ka kejjotoɗa hejjima ko adi waktu kene yona ko adi hayre minan numi aɗa wawi ƴettude broche maɗa coccoɗa ha hunukoma laaɓa walla ƴetta coccorgal maɗa caggal mi gufƴiɗa ha hunukoma laaɓi ƴetta coccorgal maɗa lagguɗa ñiiƴe maɗa dow e less cocca ɗemgal ma ha laaɓa ma yi an tutannoɗo an cirƴannoɗo ma yi ñalawma o kurɗo ma was tuudde ma was sirƴude nde won noon saɗa sirƴi aɗa tuuta goddol yorat goddol sahoto ɓeydoɗa tambuɗe ɓeydoɗa ɗumɗude ɗum noon musibɓe tedduɓe mbatten hakkillaji e lawƴude kumɓe men e borosade beele eɗen natta wawde sirƴude beele cirƴe ne usto e men kadi cirƴe kewɗe laaɓani wona laaɓal aɗa sirƴi hakkude yimɓe walla aɗa jogui pot ma aɗa tuuta hen aɗa joguini hakkude yimɓe ko microbe aji bonɗi yo yimɓe mbattu hakkillaji e laaɓal musibɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe jaam dendagal rendoji fulɓe buudal yurmede so feri feeñi feeñe windere ko ɗum ɗo wonno ko jubbunɗen hande buudal yurmede ko fate cellal ɓalli ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba inchallahu taala altine garowo ha yontere nde mayama en kele musidɗo men sehil men ceerno Abdoulaye Sara ko fate yewtere men buudal yurmede so ala ko fali